weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltaare tv takusan yoni to kay hayɗi to ari funda to guiraya rewo to guiraya worgo to awoyna to teccana to jewola rewo e to jewola worgo to patu kona ko on takusan juulam ha e nder galle ceerno samasa to matam e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruuji men to leydi sénégal subaka altine hannde law accident musɗo waɗi e nder wakam to leegal tawtegal e nder dakar yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali men to leydi mauritanie ma en ketto robino diandiɗi men ko fati sawtawol mouhamed keneme to leydi mali laamu leydi russe holliri hitande hikka nde ko fati campagne agricole maɓe ballita leydi mali kene ɗiƴime ha temedde 5 ujunere tonnes engrais kabaruuji men jolam jaɓeri ma en jaaha to leydi ukraine to leydi nepal bisimilla moon e kirki hotondirte joni joni piren facciren kala rafi mo Allah addi ene jogui kene safra ɗum kala rafi peejo ene jogui cafowo ɗum an ganduɗo e rafi maɗa an donkuɗo famde ɓandu maɗa donkuɗo famde hoore maɗa jokkodire ceerno Djiby Sy joni joni jiida hoore maɗa ceerno Djiby Sy ko jaadiɗo ɓalawal e danawal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ummalaɗo wune ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi e fannuji tati hen fannu goto so tawi a ƴetti leɗɗe fodde rafiji jeenayyi ne jaltayma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo so a ƴetti ɗum fodde 14 rafi ne yaltayma ha laaɓa omo jogui fannu goɗɗo waddete koye gawri ndemiri walla gawri samme so tawi a hutorima ɗum fodde temedde rafi ne yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne safata wonduɓe kista fibrom dogam sita rewɓe ɗon koɓe sowade dartoraɓe kala omo yawrani kadi ɓen rewɓe sattoraɓe dewle ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen wonduɓe caɗele goragu no rafima fotiri kala to banggue goragu omo jogui leɗɗe so fewnanima ɗum sa yari hen payanɗe ɗiɗi walla payanɗe tati sa ñami ɗum ma rafi o gas ha laaɓa garta ha e cagsagal maɗa ceerno Djiby Sy ene jogui pegge usura ɓeydoje arsigaji e bonnoji dabaruji ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen ɗe arsigaji men kippi ceerno Djiby Sy ne tawe oɗo saaha joni to Djoum base makko tawateɗo to Djoum numéro makko téléphone ko 78 163 24 82 so tawi ko numéro makko whatsapp mbatta ko 20 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy kadi ne andina yimɓe tawateɓe nder leydi Mauritanie base makko tawateɗo ɗo Nouakchott ha joni base o ne golla ene tawi ɗon mi ko biyeteɗo Alassane Sy labde reedu ganduɗo golle ɗe numéro mum téléphone ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune omo andina kala gonɗo to client makko woni ne wayno de ledde mum hano hannirta ni kala jiɗɗo waɗnede listikar ko inde ma e inde nene maɗa so tawi ko wonɓe Europe wonɓe Amérique ko ujunnaji ɗiɗi CFA joɓata so tawi ko wonɓe Mali wonɓe Sénégal e wonɓe zone franc kala ɓen ko temedde 4 mbuɗu woni 2000 francs so tawi ko wonɓe leydi Mauritanie ko ujunere walla carte crédit o haalma ko wone ɓernde ma ha mbiya yoni ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune mo Allah ruɓiri gandal mbadden dando faade makko kala rafi mon jiiɗa e aduna he Allah ne tagui lekki ke ene safra ɗum gorel teya ko haako moƴƴo iwru ko en tokkoredinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel teya ko haako moƴƴo ko ala rewam ala effet a wulna ndiyam ma ha wula guitta hen ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel teya ene yawrani on neɗɗo mo ƴiƴƴe mum dogata e ɗaɗi mum joguiɗo cardiaque joguiɗo tension
kono ne kadi mo nangata taare caɗele ngorago ɓandu jaaɗoro ɓandu wuloro mo ganduɗa tuƴiɗo koyɗi musoje koppi musoji korel teya ko kayisaji mawɗi coomi e muɗuma a yarat tan aɗa yaɗa ñongto gila e ɗaɗi maɗa ha watta dogde ƴiƴamma kala sa yiɗi hebde hen ko laaɓi janggana hoore maɗa ko jangta e gorel teya jahata koto site mabɓe internet mbatta ko www.gorelteya.com sa yiɗi hebde tongoɗe jokkodira e jomumen beele mbawa hebde gorel teya Mamadou Gayda to leydi Sénégal 00221 77 128 23 46 walla Boy Niass to leydi Mauritanie 00222 47 85 20 96 walla to leydi Côte d'Ivoire Hamidou Ba 00225 01 53 11 51 54 walla so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa Abou Sow Kawral Fouta business plus 347 701 56 77 walla so tawi koto leydi France Harouna Gayda mbatta ko plus 336 50 99 64 43 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe cafroɗen gorel teya maître Adama Baldé ko gendiyanke ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa maître Adama Baldé ko docteur hakkilaji maître Adama Baldé ene safra wonduɓe kista fibrome ndogam sita hémorroïde faiblesse sexuelle stérilité et éjaculation précoce maître Adama Baldé ene yawrani ɓe rewɓe dartoraɓe walla rewɓe ronkuɓe sowade maître Adama Baldé ko pirowo koyɗi bawɗo listihara moƴƴuɗo lorgal maître Adama Baldé ina yawrani ɓe ronkuɓe hebde kayitaji ɓe arsugaji men kippi wonduɓe dabaruji e weddaɓe korte maître Adama Baldé ene yawrani ɓena yanoɓe barogal waɗoɓe crise aji e kala saaha maître Adama Baldé ene yawrani ɗin couple uji ronkuɓe famodirde komumen an debbo donkuɗo famodirde joom galle maɗa walla an gorko donkuɗo famodirde joom suudu maɗa jokkodire maître Adama Baldé joni joni haajuma humto maître Adama Baldé ene yawrani ɓen rewɓe sattoraɓe dewle maître Adama Baldé ene wiya dendagal kala jiɗɗo waddanede listihara wonɓe caggal leydi ko ujunnaji ɗiɗi CFA jomum waɗata kala inde ma inde nene maɗa o haalanma ko woni nder ɓerde ma hano hannirta ni maître Adama Baldé caggal nde waɗi tour du monde o waɗi tour du Sénégal e oɗo saaha joni mo tawi to Dakar to cité golf numéro ji téléphone makko ko 77 949 73 83 walla mbaɗa 77 351 77 23 walla mbaɗa 77 454 27 09 maître Adama Baldé ne tawe kadi to hello YouTube sa waɗi maître Adama Baldé jingueɗen Fuladu mayi toon golle payidinde fewi ɗe gollata maître Adama Baldé ko opérateur économique ko consultant baɗaɗo rekkoni e nder leydi Sénégal kala maître Adama Baldé mbadden dando faade makko kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam hire mon musidɓe tedduɓe eɗen gone altine capanɗe tati lewru duujal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi kabaruuji men e ɗemngal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah ha mbawɗo yiide en to banggue nate ɓosoje ko adi kabaruuji men noon hono musidɗo men ceerno men sehil men ceerno Abou Diaba Sow to Beelela Gawdi kañum e dendagal famille mum kala kono noon kadi e musidɗo makko sehil makko Chérifa Baboya Haydara to cankon kañum e dendagal ɓesgu mum kala eɓe ndenta kamɓe kala eɓe dutta duwawuji dendagal faade dendagal bandiraɓe Mauritanie naɓe Sénégal naɓe Mali naɓe kala guila kay darinoɓe to banggue safaruji ha arnoɓe salminde oɗon mo sellano ha dariɓe kadi caggal nde on yalti aduna arnoɓe kay wirde arnoɓe ganaysi e dendagal kadi noddunoɓe to banggue réseaux sociaux ji to banggue téléphone aji kala noddunoɓe yettinde duwawji mumen caggal jaltugol aduna bandiɓe debbo mawniɓe biyetenoɗo Dieynaba Diaba Sow yaltuno aduna ko ñande altine ɓennuɗo to Dakar ko ñande talata ɓennuɗo o wirna noon to lewe eɓe dutta duwawuji eɓe dutta teddugal faade dendagal ɓen dar bandiraɓe kala darinoɓe woppunoɓe haaju men hammuji men kala eɓe mbiyatana on jokki en ɗam yo Allah jokku balle mon allahumma amina kabaruuji men ɗemgal pulaar koto leydi Mauritanie koto leydi Sénégal puɗorɗen to leydi Sénégal Ousmane Sonko ko kañuma ardi kaɗo landa wiyete ka Pastef kanko Ousmane Sonko noon o erinoma dendagal Sénégal naɓe kala altine hannde o kikiɗe nde ɓe mbawata yaltude e booli ɓe mbaɗa seppo mabɓe kay ɓe jaɓana palais présidentiel woni tigui galle hoorejo leydi ndi ɗum noon ko beele kay eɓe mbaɗa toon délogé woni ɓe purtina toon Macky Sall ɓe dirda ɗum ha laaɓa ɓe jaltina ɗum e nder oɗon palais o waɗi o eri noon dendagal jeeyaɓe e diɗɗal landaji bitegal yewni askani ha tengti noon ɓen haɗaɓe kay jeeyede e sumgoji taw ko sumgoji sarɗiyeji tijjaɗi kay ñande capantati e goho lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ɗi gonɗen ɗum kanko yidde Ousmane Sonko noon o holliri tigui woni yidde makko e fandare makko ko ñalawma hannde o ko rendinde fodde temedde ɗiɗi ujunere neɗɗo e nder Dakar tana beele kamɓe kala ɓe mbaɗa lillugal mabɓe ɓe jaɓana galle Macky Sall woni tigui to palais présidentiel to ɓe mbawa riddudemo futtindemo toon Ali Guiya Ndiaye ko mennoɗo wonde jagogal kalfinaɗo ko fate gueɗe nder leydi e jaccinagol laamu o nanirandin konngudi cam o erima kay caggal kay nde o jooɗino e télévision o holliri tigui wonde ɗiɗon konngudi ɗi Ousmane Sonko wowli wona konngudi responsable o wi noon hono o wi noon omo sikki tan wonde Ousmane Sonko koye jumre mawde woni no fewi saabu kay o holliri Ousmane wonde Macky Sall ko hoorejo leydi Sénégal kadi leydi Sénégal kañum e foof e ɓendude démocratie so Ousmane Sonko sikki ne wawi rendinde yimɓe yaade ha to palais présidentiel yaltinde toon on président walla riddude président taw ko démocratiquement éli ɗum wonata hunde amnide e nder leydi Sénégal o holliri noon wonde ɗum noon mo sikki tan wonde Ousmane Sonko woni tigui koye hoyɗude taw kadi ko hoyɗude ene daari ɗum noon holliri wona hunde amnotode o holliri kay Ousmane Sonko sen yiiɗi kay ne wawi erade yimɓe ne jaltata e keewal walla ɗum waɗa ɗum soutenir holla ɗum kay ne jogui doole walla ne jogui yimɓe kono kay wiide yo jippo to palais présidentiel didde toon Macky Sall ko hunde nde amnota ko ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Macky Sall hoorejo gendi Sénégal o yildima ñalawma hanki o leta hanki o salminoyde on taw ko jippu on biteɗo khalifa général des mourides hono Serigne Mountaga Mbacké to jippude mum to Dakar o suuɓi noon ko ñalawma mum jillu mum sakkede nder Dakar woni aleta hanki o ko nden tigui o yeehi salminoyde ɗum to jippude to kanko Macky Sall on noon o ñaguima duwaw faade dendagal leydi ndi kala nde leydi ndi ɓamtoto nde leydi ndi deƴata wona e dow jaam ko noon kadi o wawi yettade kanko Macky Sall ɓe mbawi yettade ha to juma mawka taw ko juma mouride en tawte ka to e nder Dakar woni juma bitegal masaki woni juma taw ko juma ɓe mbiyata juma mawka kaɓe mbiyata masalikul jinan ko toon tigui o waɗi jillu makko o e nder guna jillu noon holliri kanko Macky Sall wonde kay mo ma toon sanitaire woni duusuji badɗi fayida no fewi ko noon kadi ma wat toon morgo taw ko garɗuɗo jaaduɗo e jamanu ha joni
joni ko leydi Sénégal keddoɗen hono mbiruɗen gardidi kabaruuji men accident musɗo waɗi to leggal Wakam altine hannde o subaka law sanga 6h subaka accident o noon waɗi ko sara hôpital militaire ko oto goto personnel kañum tigui féri moto taw ko jollunoɗo yimɓe ɗiɗo ɓen ɗiɗo noon wonnoɓe moto paano ko golle mumen ko debbo e gorko ɓen ɗiɗo kala ko hen mbasi pittali mumen gendarmerie mo Wakam wonnoɓe sarɗo ɗon ko mbawi nottade hen mbaɗi constat mumen ko adi kay ko koninkoɓe faabo ene gara ɗo ƴetta goskiji ɗi ɓe nawi ɗumen to morgo ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeena ha to Tivaouane e nder enquête taw ko enquête cuumu mbannogu e nder cuuɗi cafriɗi taw ko hôpital biteɗo mama si hôpital biteɗo mam Abdel Aziz Sy Dabakh mo Tivaouane guna cuumu noon saabinoma ha sappo e goho bebbe wasino hen pittali mumen e nder enquête o noon hollirama debbo goto taw ko sage femme wondude debbo sage femme wondude debbo goɗɗo taw ko aide infirmiére ɓen ɗiɗo noon teɓama tawama tawe tigui ñalawma hannde tawetno e kaso e mbadi garde à vue hollirama ko altine hannde o noon ɓe ponno waɗede déféré to yeeso parquet mo Thiès gollotoɓe hôpital o noon kolliri hen metti mumen no fewi nanggugol ɓeɗo gollotoɓe ɗiɗo nder on hôpital ɓe kolliri no tigui koɓe natoɓe kamɓene koɓe hofoɓe juuɗe ɓe mbasa gollade koɓe haɓoɓe kadi ko wiyete brassard uji woni tigui celti boɗeji e juuɗe mabɓe ɓe mbaɗa diño mabɓe hollidde mette mabɓe kayi e nanggugol ɓeɗon yimɓe mabɓe ɗiɗo ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeen ha to Dara Jolof accident musɗo waɗi aleda hanki o jamma sanga 22h woni 10h jamma e dow lawol ummade Dara faade Touba ko sagata goto no ko koye saaha noon wellene ko fate dewgal woni mariage taw ko joom jakarta goto e wonno wadde mariage mum sehila makko joom jakartaji gone tigui wadde ko wiyete tigui défilé motoji ko ɗon tigui goto e ɓen donannoɓe moto wawi tigui felɓodirde e oto mo hinde 7 place noon umminoɗo Dara ene fayto Touba ene umminoɗo Touba ene fayto Dara ko ɗon tigui o felɓodiri e on moto o felɓodiri e oto hen o wasi fittandu makko ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar koto Kaolack paɗen to hôpital régional Cheikh Ibrahima Niass hotomo Kaolack hollirama tigui wonde aljuma ɓennuɗo ko debbo goto coyinoɗo kañum tigui hepti toon o heeɓi funeɓe noon taw ko sukaɓe nayo ko hunde noon nde wayre ne yeedi no fewi e nder leydi Sénégal bebbeji nayyi ɗi kala ene celli ene kiisi kanko gollotoɓe noon si gam yidde noon wallidde on baba mum ɓeɗon ɗiɗon bebbeji ɓen funeɓe nayo sehilaɓe makko taw ko dognoɓe motoji jakarta ɓe o gollotono kañumen kala mbawi wadde tigui campagne noon ko yidde rendinde ngaalu e haalisaji kay beele ɓe mbawa wurnide ɗiɗon bebbeji ɓe mbaɗi noon collecte des fonds ɓe mbaɗi eran kadi faade dendagal joom ngaaluji e kala ko neɗɗo jogui mo Allah surani seyɗan ne wawa tigui wallidde ɓe haɓe mbawa wallidde oɗon babiraɗo beele tigui ene wawa toppitade ɗiɗon bebbeji nayyi funeɓe ha mbawa tigui wurde gurdam mumen hano hannirtani ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen leydi Sénégal hollirama tigui hitande hikka nde eɓe jogui yimɓe hewɓe fodɓe wadde kawguel guel hinde baccalauréat ɗe kolleri hitande hikka nde ko 150 ujunere ene fawi 9 e nogas e joyi o neɗɗo kañum foti wadde kawguel baccalauréat hitande hikka nde heɓe kolleri noon ɗum ɓeydi no fewi hitande hikka nde par rapport hitande rawane fodde ujunnaji 6 e neɗɗo goto ne ɓeydi hen e nder guelɗon kawguel on e nder ɓen 150 ujunere ne fawi 9 e nogas e joyi fodɓe wadde guelɗon kawguel guel hinde baccalauréat hen 52 piccal 69 woni 52,69% ko ɓen taw ko waɗoɓe public ɓen noon e nder ɓen noon hen 16,95% ko wiyeteɓe candidat ji individuel so tawi noon ko ujunere ko sappo ɗiɗi ko tawi noon ko 150 ujunere 900 e 97 ko waɗoɓe série littéraire so tawi ko 24 ujunere e 299 ko waɗoɓe série scientifique ujunnaji ɗiɗi e 600 ujunnaji ɗiɗi e 600 ko waɗoɓe série G walla ko wiyete steg 600 e yimɓe tato ko ɓen waɗoɓe kawguel taw ko franco arabe ɓe kolleri kadi wonde nder Dakar waɗoɓe kawguel e nder Dakar koɓe 15 ujunere 164 so Kaolack noon ne jogui 11 ujunere e 140 e ɗiɗo waɗoɓe baccalauréat so tawi ko Matam ko ujunnaji
jeetati temedde jeeɗiɗi e sappo e jeenayo candidat so tawi ko Sédhiou ko ujunnaje 4 temedde 5 capanɗe jeenayo e jeeɗiɗo so tawi ko Diourbel ko ujunnaje 6 temedde jeeɗiɗo e neɗɗo goho so tawi noon ko Kédougou eɓe jogui ujunere 3 e capanɗe tato e yimɓe jeeɗiɗo fodɓe wadde guel ɗon kawguel baccalauréat ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar te nder leydi Sénégal e nder Dakar brigade mobile mo douane numéro 2 ɓe Dakar extérieur woni wiyeteɓe région douanière de l'ouest ɓe nangui nangande ɓuttere no fewi nde hono mum weeɓani nangude ɓe mbayri nangude woni tigui record taw ko fati e faux médicament woni médicament ji ɗi moƴƴani opération noon ɓe mbaɗi ɗum ko talata 24 e alarba 25 lewru duujal woni lewru mendu gonɗen ndu e nder zone maritime to Thiaroye Guédje ha to wiyete legal Thiaroye Gare douane o noon ɓe iɗi tigui teɓade ko taxi bagage goto woni auto taxi taw ko nawa bagage ɓe mbawi teɓade on auto noon caggal nde ɓe dewirno ɗum koyguel ɓe mbawi kadi hadde wonnoɓe taxi o dogde caggal noon e nder losgoy on auto noon ɓe tawi tigui taxi ne rimdi tigui médicament ji ha heewi tawa foof ko faux médicament ji woni médicament ji ɗi moƴƴani e nder enquête o noon ɓe mbawi yitude dépôt mo walanteɗo Allah no fewi ɗum noon on dépôt taw kadi ene waɗi médicament ji kewɗi no fewi e nder légal taw kadi ko légal taw tegal e nder Thiaroye waɗɗani nokku mo ɓe mbiyata parc rena on médicament noon faux médicament moɓe tawi toon hollirama jaaru mum ene qiime ha 1 milliard 500 millions taw ko franc CFA ha joni kabaruuji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ma jaa ha to Ziguinchor jabɓoɗen musidɗo men sehil men Amadou Isaka Kébé jaam ñalle maɗa. wa aleyka salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ghalii Abuu Bah a salminama juurama. kabaruuji garanen ɗo e nder Ziguinchor hande jehiten ko to Niassiya ina wayno to wiyete Kafintine commune de Niassiya ɓe mbaɗi congrès mabɓe numéro ɗinnijo e jaggande koreji mabɓe dognoɓe e balle e noddude yanoɓe ɓe kadi yo gartu nde wonno ko ɗum woni koɓe kaali e gardogollo Patrice Diédhiou on woni maire Niassiya. préfet Oussouye ina wayno Fincokonaɓe kamɓe fof ɓe darima affaire projet mabɓe o eɓe ummitina hitande fof eɓe daña porbalel e oɗo projet so yi ha ɗo moƴƴat ɗo tan ndiyam ɗam daro. préfet Oussouye noon tawtorama ɗum kamɓe rewɓe ɓe noon wonkoɓe kaali ɓeɗo ɓe jiida e Kadja Seydi e Mayram Abou ɓe mbi worɓe mabɓe ɓe wonɓe ladde ɓe ngala ko pirte hay hunde duuɓi 34 ina kaɓe jamma e ñalawma ina ndunki dañde kala ko jiɗi joni noon eɓe noddi ɗumen yo ngar ɓe ɓorno wutteji rewɓe ɓe jogo gude rewɓe ɗe kamɓe ɓe itta tuubaji mabɓe ɗi ɓe tottaɓe ɓe jogo demal ngal saabu kamɓe ko affaire ko ina moƴƴe e nokku o ɓe jiɗi ko fewte batte projet mabɓe ala koɓe jiiɗi hen hay hunde so wona ɗum ɗo. worɓe ɓe noon mbayi kono Aliou Abou en ni ɗum ɓe kaldi hanki e préfet Oussouye o yoɓe gaddu tuubaji ɓe ɓorno ɓe itta guɗɗe ɗe ɓe totta ɗumen keɓa nder cuuɗi kamɓe ɓe daro e oɗo projet on noon eɓe gulliti laamu ngu yo waɗa hen junggo muɗum eɓe gulliti autorisation ngaji ɗi e dennagal kamɓe fof wonɓe ɗon ɓe yoɓe mbaɗa hen juuɗe mabɓe. ina wayno ñande bal o waɗete hakkude Réal e Libreville to wuro wiyetego Bicci wuro ngo koye commune de Oussouye ina wayno neɗɗo goto omo hawri hen e ladialde bi o naati nde mataw ko weltare heeɓimo ɗo walla taw ko sunare heeɓimo ɗon ina wayno ɗum waɗinimo ɗon caɗele e kamɓe fof e ngoɗo wuro e ɗeɗo mette ɗum woni ko kewi nde bi o naati nde. ɗum noon Weltaare TV musidɗo moon Ahmadou Isaka Kébé gorko mo mbotta joɗede ɗo henna Zig FM wonde Weltaare TV yo Allah hokkeno walde jaam.
allahumma amina sidi keɓe amadou keɓe kabaruuji men ɗemngal pulaar seno mima to Ziguinchor ko leydi Mauritanie to leydi Mauritanie ko adi keɗen jaɓɓo musidɗo men Hammadi Keneme ma en jaaha to wuuro men Likseyba Gorgol to Likseyba Gorgol Ahmad Tijane Thiam kañum woni directeur général société ETR o to Alka Asset o waɗino batu pattam limingo e nder galle makko e faati e batu taw ko batu développement ƴewde caɗele wuuro ngo ha tengti noon e caɗele jeunesse gam yidde safrude ɗiɗon rafiji sukaɓe wuuro ngo noon kolorino caɗele mumen ko fati probléme maison de jeune woni caɗele maison de jeune woni galle sukaɓe eko fati kadi e ŋakkede matériel woni équipement ko fati fugu koyguel aleda hanki o noon walla mbiyana aleda hanki o kanko Amadou Tijane Thiam caggal nde o jokkodirno e ministre de la jeunesse et des sports wawino tigui hebde ballal guila to fati mayoji ha to fati ballongaji e fodore kadi taw kadi ko équipe timmuɗo ari tigui mesurde walla ƴewde ko fati puɗɗugol golle mahagol oɗon maison de jeune e nder Likseyba Gorgol ma en ketto cimtol musidɗo men sehil men Amadou Dembana Kane ko Amadou Kane ko tawtornoɗo ndiɗon ñalli walla ñalawma hanki o ene tawtorno ɗen dendagal ɗen golle kettoɗen Amadou Dembana jaam ñalle ba. Waaleykum salam dende Ghalii mbaɗɗa aɗa selli mbaɗɗa e tampere machallah alhamdulillah eyyi minen jeehimi Likseyba weekend o oɗo dimanche hanki o min gonno e délégation ono directeur men Amadou Tijane Thiam directeur général de l'ETR o arino toon e humnude aadima wadduno e jeunesse o aɗa andi ñande nogas e goho lewru mendu gonɗen ndu o waɗino noddino riño galle makko ɗo riño ko fate développement wuuro ngo e ko fate haltidde caɗele wuuro ngo e ko nandi hen e caɗele jeunesse foof haalama hen nden noon o dañino haaldude ministre de la jeunesse et des sports ko fate caɗele jeunesse on noon rokkinomo konngol wi won ma wot ko walliti jeunesse o e caggal do arti ɗo noon o windire ministre o itti 8 paires de maillot ene wondi e baluji nogas ene wondi e fileji itti rokkimo wonde yo rokku jeunesse Likseyba no wirno e caɗele mumen ɗum kam ko waɗa ko yaawi ko yacci ko kam ne sohla no feewi ɗono jeunesse o ne oɗon banggue ene ŋakkira ɗeɗon gueɗe eyi caggal ɗum noon o ministre o kadi neldino délégation pour arde évalide ƴewde ko woodi ko fate équipement ji jeunesse installation ngaji goɗɗi toon guila ko fate maison de jeune ha e stade joni noon imo neldi ɗon ko yimɓe délégation e waɗi hen directeur toppiri ko fate sport ene wondi directeur toppiriɗo ko fate culture ene waɗi yimɓe woɓɓe délégation jonno kam machallah joni noon min mbadde mabɓe réunion kam to galle DG ɗo min suɓama kam yimɓe yonɓe won yimɓe jeunesse sukaɓe jeunesse ɓe yonɓe kam machallah mbadde mabɓe réunion woni représentant toppiri ko fate culture représentant toppiri ko fate sport min keeɓi yaadude mabɓe min kolloyiɓe maison jeune to wonno ɗo min kolliɓe terrain kam mo jeunesse jogui toon ɓe jii ɗum ɓe mbaɗi rapport aji mabɓe ɓe jeehi e paadi ɓe nawatan ɗum ministre eyi caggal ɗo min gummi ɗon noon e de 4 heures et quelque e taw sukaɓe kadi ne organise anno hono directeur men Ahmed Tijane Thiam directeur général de l'ETR ne organise annomo match e nde match o caggal nde match o gasi ɓe mbaɗi tan ko sélection ani équipe A e équipe B ewo ɓe joui match o yaari no hannirta ni équipement ji ɗi o addi ɗi kadi joƴƴinama ɗon e sukaɓe dokkama ɗumen rokka koye inde gardiɗo commission sport hono Yero Baba Kane ene wondi e président d'honneur de la commission des sports hono oɗo Cheikh Oumar Tall ene tawno ɗon kadi Abou Saydou Sall on toppiri on kañum représente ko fati culture donc ɗum ɗo ɗum équipement ji ɗi ɓe dokkama ɗum ɗon e caggal nde match o gasi kadi woni ni kadi sukaɓeɓe foof weltare mawde machallah hewɓe hen ƴeftiɗo on konngoli pour remercier de jarde ono directeur Ahmed Tijane Thiam e jarde kadi ministre o e kadi e tengtinde kadi wonde darde o dari e ko fate jeunesse pour gueɗe kala ko fate jeunesse guiley équipement ji guiley ko ɓooyi wadde guiley ɓooyi taw hannde arani ɗum kadi ɓe kolliti hen weltare mabɓe no feewi noon ɓe duwnimo kadi Allah ɓoynumo ɗon
yo Allah kadi rokkumo sembe e cellal ndo mbatamo wawa jokkidde fandaji o joguiɗe fof e yo Allah kadi junnu balɗe men kamɓe yantude cadre uji meɗen darinoɓe guila ɓooyi taw hannde arani ha joni ne jokki darde mumen noon Seydi Ba a jarama ko Amadou Déme Bana haalanno. Seydi Kane golle ma jooɗi peewi en duwonima Amadou Tidiane Thiam eɗen mbiya tan yo Allah junnu balɗe ɗe moƴƴina battane ɗe hebbino hono makko en e nder leñol meɗen kabaruuji men e ɗemngal pulaar ha joni to leydi Mauritanie hono Diallo Mamadou Bathia kañum woni président du conseil constitutionnel mo leydi Mauritanie o ummima altine hannde o to Nouakchott o yaabini Dakar nayumo to noon ko tawtoroyede batu nguna batu noon kongo hinde assemblée générale joɗoto ngun batu noon ko dendagal ardiɓe cour ardiɓe conseil constitutionnel leyɗele taw ko leyɗele francophone omo yaadi noon e chargé des affaires administratives et des relations externes hono biteɗo Baba Eli Bouba batu ngu noon hollirama tigui koto Dakar ko nden tigui ngu joɗoto ha joni koto leydi Mauritanie keddoɗen Abdallah Salem Wul Mohamed Saleh kañum woni ministre kalfinaro ko fate pétrole des mines de l'énergie o hirdi aleda hanki o kiki yiɗe o to Nouakchott o yaabini wuuro witengo Hamburgo to noon tawe to nder leydi Allemagne kankone nayimo toon ko tawtoriyede batu taw ko nguna batu noon ko batungo leydi Allemagne joddoto e dendagal leyɗele Afrique tawatede nder dongre Afrique ko nguna batu noon koko fati énergie ɓe jewtat toon ɓe batu ngu noon waɗat tigui ñande goho e ñande ɗiɗi lewru juin daratonu ɗum kanko noon o yahani goto mo yaadi e c'était timmude no fewi ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ma en jaɓɓo musidɗo men sehil men Hammady Keneme jaam ñalle maɗa. jam ñalle moon hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma weltare TV jam ñalle ma Seydi Ba yonti kabaruji men e leydi Mauritanie jagorɗo e leydi Mauritanie kalfinade gueɗe caggal leydi e ballodiral Mouhamed Salim Wule Merzouk ñalawma hannde o arti ɗo e lamorgo leydi Mauritanie ummi toon to leydi Guinée équatorial to yano tawtoriyede tawi ko baton Union Afrique ko yewti e haɓade tawi ko anti constitutionnel e nder dongre Afrique jagorgal leydi Mauritanie finagal ko yewti e golle kañum e heblo tawi ko biteɗo Leyla Camara o yettima ñalawma hannde o e nder wuuro Attar tawi kay fandare nguɗo jilli ko gam ƴewode tawi ko gollete toon kono kadi ɓattade ɓesgu ngu o holliti ɗum waɗi koye yamirore hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh Al Ghazouani ko wona ɗum kanko jagorɗo o waɗi jillu yoga e centre uji tawi ko kebloji sukaɓe to banggue métier gonɗe e nder wuuro Attar tawi kay o yahani goto omo yaadi e waali diwan o caggal ɗo yetti toon o wawi kay tawi ko yiidi ɓen sukaɓe no gollorto kono kadi o wawi hettade tawi ko ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen goni hebloɓe sukaɓe o to banggue caɗele e jogui to banggue tawi koye golle mumen to diwan hawdula sharqi fuɗɗi toon ko yewti e ñalawmaji to banggue pinal tawi kay no yuɓɓini hono ɗiɗon ne ñalawmaji tawi kay ko pelle sukaɓe jeyaaɗe e nder wuuro nema tawi kay wonno titode tawi ko hono oɗon ñalawma hol darde suka to banggue ƴellitade nde tawtara tawi ko hono oɗon ñalawma tawi kay ko hono hakima diwan o tawi kay ko hono waali diwan o on Issel Mobul Mohamed Sidi e konngol makko o holliti tan o yetti ɓeɗo sukaɓe e darde mumen kono kadi e sembindeɓe to banggue mawninde tawi ko banggue pine kono kadi kanko tawi ko waali o wawi kay artide ngam ñimnude tawi ko gotako kono kadi e démocratie e no hannirte niyane walimo diwan hawdula qarbi Mouhtar Wul Mohamedou o holliti tan o gasni tawi ko jilluji makko ɗi waɗanno e nder muqata tawi kay e commune aji tawi ko wayno Koboni e Timsit kono kadi e Medibou ko noon Allah Fulaniya o holliti tan caggal kay nde o yetti e ɗiɗon commune aji o holliti nguɗo jillu ɗum waɗi koye yamirore hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani nde ɓe mbawata tawi kay ko yettaji ɓesguji ɗi kono kay ngam andude tawi ko caɗele mumen no hannirta ni konko waali o holliti tan o waɗi e rango e ɗiɗo commune aji tawi kay ko ɓesguji goɗɗi hen kamɓe kala nde ɓe mbawata tawi kay ko hestitinoyde tawi kay ko kayitaji mabɓe to banggue carte identité national eɗen gandi tawi kay ko ɓen Mauritanie naɓe heɓnoɓe tawi ko carte identité ji mumen national hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e ɗiɗi e oɗo saaha ene wayno tawi ko ɗiɗon carte identité ji ɗi gasi ha laaɓi ɗum noon tan laamu ngu e oɗo saaha ene darino doole mum ponno ngam ɓesguji ɗi mbawa tawi ko hesɗitinde tawi ko carte mumen identité no hannirta niyani o
gomo halfinani ko yewti ha hande e heblude tawi ko kaldigal ɗo e nder leydi Mauritanie tawi kayne ardi hono ngurɗon goomu tawi ko kolaɗo kuɓal jagorɗo kalfinade to galle lamorgo to Mouhamed al Waqif o holliti tan e oɗo saaha ɓe puɗɗitima tawi ko jonle ɗeɓe kewno o wadde e kale saaha tawi kay ko heblanade ko yewti e ngal ɗon kaldigal ɓe kolliti kamɓe goom ngu e oɗo saaha tawi ko alarba paaɗo maɓe mbaw tawi kay ko suɓade ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen kay jogor tawi ko hufde e tambade dennangal tawi ko ngal ɗon kaldigal kono kadi e yuɓɓinoɓe tawi ko ngal ɗon kaldigal enen gandi tawi ko hande nguɗon goomu ngo dartinino golle mabɓe tawi kay saabi dartingol golle mabɓe yoga e cate ɗeɓe ganduɗa ene jeyno tawi koye keblugol hono ngal ɗon kaldigal ɗeɗon cate ko taƴino tawi ko nguɗon goomu ɗum noon tan ɓe golliti e oɗo saaha ɓe puɗɗitima golle mabɓe no hannirtini procureur général tawi ko kalfinade ko yewti e enquête tawi ko tuminoɓe wujjude jawdi laamu mani tawi ko bonnude jawdi laamu e duuɓi sappo ɓennuɗi ɓe kolliti tawi ko ɓen ɓe ganduɗa ko dennagal tuminoɓe e oɗon dossier e oɗo saaha kamɓe kala ɓe ɓenninama to tribunal ngam ñawore nokku kalfinade ko yewti e enquête tawi koye ɓeɗon ɓe kolliti eɓe jogui hen tawi ko dalilaji labɗi ko yewti tawi koye ɓen tuminoɓe ɗum noon tan ɓe ɓenninama to yeeso ñawore nokku kalfinade ko yewti e binditiyagol tawi ko hijjore hikka de hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ɓe kolliti kay won jumre waɗi to banggue tawi ko région ngaji ɗiɗi e nder wuuro Nouakchott mo banggue hirnangue kono kadi e Nouakchott mo banggue worgo to banggue tawi ha hande binditagol ngol ɗum noon tan ɓe kolliti ala foof ko ɗum jogoro battinde to banggue wonande ɓen déposnoɓe ngam yaade tawi ko hijjore hitande hikka nde woni yoga e yimɓe ende tuuma tawi ko nguɗo goomu ngam kay nguɗo goomu ngam tawi kay wonɓe ɓe jingganta ngam to ɓurgol hewde tawi ko ɓen yimɓe yehoɓe hijjore e nde ɗo hitandi kono fedde Mauritanaɓe tawi kay ko meɗoɓe wonde jagorɗe kalfinade ko yewti e gaɗi caggal leydi e ballodiral ñalawma hanke o kamɓene kay ɓe juɓɓini tawi ko bati mabɓe mawgu manam tawi ko assemblée général e nder hen ɓe mbawi tawi kay ko suɓade jogorɗo ardade tawi ko hono ndeɗon fedde ñalawma hanke o ɓe cuɓɓima biteɗo Ahmed wul Sidi wul Mouhamed yo ardo tawi ko ha hande ndeɗon fedde jagorɗe menoɓe wonde tawi ko jagorɗe kalfinade gueɗe caggal leydi e ballodiral nde tawtara tawi ko jonde ɗe ñalawma hanke o jagorɗo leydi Mauritanie ko yewti e ñawoje caggal no ƴetti konngol kanko jagorɗo o holliti tan wonde tawi ko ndeɗo fedde ko hunde moƴƴere kono kadi koye mbadi gostodiral tawi ko miijoji e hakkilantagal to banggue peeje manam tawi ko woɓɓe menoɓe wonde tawi ko jagorɗe kalfinade ko yewti e caggal leydi to banggue gostodiral karallagal e to banggue golle hammadi kaneɓe Nouakchott faade weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dine ma Amadi kenemme golle ma jooɗi peewi seno mima to leydi Mauritanie ko to leydi Mali paaɗen imam Oumarou Diarra ko ministre délégué e laamu transition ngo Mali o jabtima noon konnguɗi taw ko konnguɗi ɗi imam Mahmoudou Dicko huccinno e laamu transition ngo e wiide kay wonde laamu ngu ko arrogant kanko noon imam Badala Bougou woni imam Oumarou Diarra o holliri tigui wonde kay o wi wonde colonel Azimi Koytam wondude e on biteɗo Choukela Kokala Mayga kañum woni hoore jagode laamu transition hay goto mabɓe wona arrogant hay goto mabɓe kadi wona orgueilleux kamɓe kala noon eɓe darino dole mabɓe ponno eɓe gollo kay gam yidde ƴellidde leydi ndi e gay wawde ittude yaware e nder leydi he heɓtade pelle ceɓɓitiɗe hano hannirtini kono noon kadi hono Shérifa Bouye taw ko Shérifa di Nioro on e hoore mum holliri tigui wonde ha joni ne hesdini hoolare mum e wondude kay e nangande jungo nguɗon laamu transition on paami tigui firtude kamɓe ɗiɗo kala wondi tigui imam Oumarou Diarra wondude e ma hono Chérif Bouye bo Chérif di Nioro ɓeɗo kala jadani e miijo ngo imam Mahmoudou Dicko ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar e nder leydi Mali ha joni caggal kay nde leydi Russie fodanno leydi Mali wonde kay ma addanɓe ko wite beele woni gawri guem han tawa kadi ko ɗina gawri waɗirte ko fate fariŋaji kala keneɓe kollirino kadi maɓe mbawa wallidde leydi ndi to banggue courant ɓe balla leydi ndi kadi to banggue carburant ɓe podanima kadi oɗo saaha joni wonde kay maɓe ballita leydi Mali caggal nde jogui kulhuli mawdi no fewi ko fate oɗo campagne payaɗo taw ko campagne agricole wonde kay leydi ndi wonde embargo ne joguino kulhuli ko fate engrais ɓe kolliri noon kamɓe laamu leydi Russie wonde kay maɓe ballita leydi Mali kene qimete -2 ujunere taw ko tono engrais ma waw yettade nder leydi he ha remoɓeɓe mbawa tigui hutor
hustorade on engrais hano hanitni ɗum noon ko caggal nde ministre mabɓe kalfinaɗo ko fati e kalfinaɗo ko fati finance et économie wondude kay nde wanno jillu muɗum tawamo yaade ministre uji kewɗi onno jillu makko e nder leydi Russie kanko noon omo yaaduno e ministére des affaires étrangères o holliri noon wonde kay leydi laamu leydi Russie holliri ma wallit tigui laamu leydi Mali e laamu transition ngu hano hanirtini o holliri kadi wonde leydi Mali ene importa kala hitande 49 ujunere tonnes taw ko blé e oɗo saaha noon omo andina yimɓeɓe kadi wonde kay tuggi hitande janvier 2022 faade oɗo saaha joni janvier 2021 faade oɗo saaha joni kala ko fati e cogguji blé ene ɓeydi tigui ne sowi ha laabi joyyi o holliri kadi wonde kala hitande walla kala lewru o holliri kala lewru leydi Mali ene importa woni ne adda fodde temedde ɗiɗi ujunere temedde ɗiɗi million litre taw ko pétrole e nder leydi he o holliri noon o holliri no kadi ɓoyata ma ɓen taw ko witeɓe des experts taw ko leydi Russie halfinaɓe kay ko fati e pewnugol laabi train woni laabi jorni ma mbaw arde nder leydi he haɓe mbawa ƴellidde e fewnude laabi kesi taw ko fati laabi train ha train ngaji mbatta dogde e nder leydi he hano hannirtini ha joni ko leydi Mali keddoɗen ñande aljumano gas lewru me gonɗen dow ko gujjo wiya teeb subaka law sanga 6 heures subaka e nder jeere witene Médina kanko gujjo o noon inde makko fuɗɗiri ko alkulal ha omo yette sanfo mo yaɗa duuɓi no gas e goho omo wonduno noon e wuyɓe wonɓe sehilaɓe makko ɓen noon nde nani o keeɓi fartange furtade kanko noon ko ɗon teeɓa o fiya noon ha watti dardude gotel caggal ɗum noon o watta e juuɗe police mo commissariat mo 3e arrondissement ɓen noon koliri tigui wonde o ɓendinama to maison centrale daremo Bamako e yamirore parquet mo commune 2 ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar kabaruuji men joolam jaɓeri koto leydi Ukraine altine hannde o watti balɗe 96 ko leydi Russie diwi kay naati e nder leydi Ukraine hollirama noon guerre ne jokki ha joni ñalawma hannde o noon hollirama tigui wonde jandiyanke goto faraysinnajo biyeteɗo Frédéric ene wasi fittani mum e nder guerre he taw ko nder leydi Russie nder leydi Ukraine hollirama noon kanko journaliste basɗo fittani makko ko faraysinnajo o wonnoti koye bis goto jollinoɓe ɓen kay yinnoɓe dogde moltoyade dandude pittari men ko hen wasi fittani makko caggal kayde bombo yane mabɓe hono biteɗo Catherine Colonna kañum woni ministre des affaires étrangères mo leydi France o holliri tigui on namdima enquête jajonde udditte ko fati e ngoɗon wargo koto Nepal paɗen en kalino ñalawma hanki o e nder kabaruji men wonande kay ene palle ne jogui lanan diwoka majjuka woni porte d'histoire e nder nokkuji to montagne to tule kaaje ɗum noon ɓe kolliri ñalawma hande o wonde kan lana majjunoka ka yitama e ka waɗi accident ka yani noon koye dow montagne biteɗo Himalaya ko avion noon taw ko compagnie biteɗo tara air kanka lana ka noon e ko jolluno no gasi ɗiɗo sagata hay goto hen fiɗɗani no formum e nder ɓen no gasi ɗiɗo noon hen no gasi goski puɗɗima yitede neɗɗo goto noon e oɗo saaha joni goski mum suwa yitede woni porté disparu musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men e ɗemgal pulaar e sawte ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karagal ko Saydou Abou Bah to Ziguinchor ko musidɗo men sehil men Amadou Kébé to leydi Mauritanie ko Hammadi Keneme ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on